Dodoma. Kati Jami Adama. Turun. Assalamu alaikum fulɓe bandiraɓe am on kinnama on gettama ko ɗoɗi waɗaɓe Na hoji non foto. Allah yara fulago yeeso inchallah fulɓe woni min mo moɗon alindewo visa tawanoma jogori Nigeria on dara mimma on dara o yiya min mi helle ko noy jiiɗon mi wawi ko fof darinde on sosai mi yahay mi yahay mi wartira min mo moɗon ali ndewo tawaɗo ɓe jogori Nigeria wari hirtingo jom joni ɓe ɗo ɓiiro seɗɗa e ɗaɗo ɓe jiyanno e pulago yahirta no e hokkirte inchallah